woni caɗele kadi ne bone min ko nemade, bone min ko nemade. Nemiɗo fof natti siftorde bandum, natti siftorde jingere, onon jomiraɗo jinga ƴetta nelaɗo Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, waɗa ɗum ko waɗi ɗum ko, ƴetta Mama Djibril waɗa ɗum, gamaji ne tabate ne dohna ganda wiye wonde hoto neɗɗo jingu, neɗɗo jingat. Mbo jingani jogota ko ndimagu, mbo jingani fisata haydara, saabu koko jangga e defte jidde leñol mum kay limanagal jeeya. Min de mbeɗe jawi neɗɗo biyowo jingata, neɗɗo fof kadi ne gonɗo e nokku mo.